Dia Production présente la 3e édition Hirde Hirande Lacciri Hako to Ravenaye. Bandiraɓe saha fof e yaadiɓe mum kono kadi jamma kala e yontaɓe muɗum on jamma jogoro wonde ko ñande 17 lewru décembre sanga 20h ndalankoɓe jogorɓe dirwinde on jamma ko Oumar Fouta jeune talent suka dariɗo e saha muɗum e Nafi Mboub Gawlo pare o jamma ko honorable député Aliou Dembourou Sow président convergence des éleveurs du Sénégal marraine o woni Yuman Nguyen Yangue koɓeɗo Coumba Yero Nalla Sow jeyaɗo toon to Gori Lakke joɗiɗo toon to Belgique marraine goɗɗo ko Kumbali on jeya ko toon to Agnam Lidouɓe kamne jooɗi ko toon to dawlaji dentuɗi e Amérique bandiraɓe yontaɓe o jamma gasani ene hen witeɓe les invités d'honneur Mansour Dia ko PDG nouvelle bijouterie Dande Leñol on jeya ko toon to Kobɓillo monsieur Djeylani Aliou Mamadou Sow ko homme d'affaires kono kadi ko ceernajo responsable politique jeyaɗo toon to Ñaari Tidiane Bousso ko PDG TB compagnie Kankayri peinture on jeya ko toon to Agnam Siwol Acca Diallo madame Sall ko joom suudu maire mo Bakel ceerno Amadou Sow jeyaɗo toon to wuro Dekle Fulɓe bandiraɓe wotomo luuta o jamma joggude e lowdi Patam Lamiri programme o koni sifori sanga 20h ko nden hoɓɓe bismete mbaɗe e condition ngaji moƴƴi sanga 20h10 golle ɗe puɗɗo 20h15 ko discours Abou Samba Diop gardiɗo Pidi TV 20h30 ko nden artiste garano fuɗɗoto golle muɗum koye nder hen gadduɗo ngo miijo jamma hirde e hirande lacciri ha ko ƴettata konngol woni Salidia 21h45 ko conférence e toɓɓere suɓane nde tawi yuɓɓinto on conférence ko Abou Samba Diop e woɗɓe hono makko en ko nden artiste ɗimo kamne toƴƴata dande yimɓeɓe belto koye nder hen ko faɗa ko yettoto woni nden hirande lacciri haako entrée unique woni ticket gote on ɗon jamma kujunnaji ɗi mbuuɗu 10 000 francs CFA so tawi cuɓiɗa ko tabal ngaliɓe joyo kujunnaji nogas woni 100 000 francs CFA bandiraɓe wotomo luuta o jamma yontaɓi kono kadi jamma patam lam Trésor heedi to Bappalel Dolol e to Magama e Litama ko on trésor yoni ɗo e haalirde moɗon pinde radio bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe ɗiɓi yonti jonde meɗen mawde kabaruji e ɗemgal Pulaar ene jeeya e gardidi kabaruji meɗen daɗɗi batu jagorɗo e ñalawma hanki o toon to galle lamorgo to e yeeso tawtorede horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye eɗen toɓɓe jewtitade ñalawma hanki o toon to galle lamorgo to ene jeeya hen ko yuti e alhaali awa gowmu dentingu jinnaɓe mum sukaɓe janggoɓe e duɗe janguirɗe ɗe te nder leydi Sénégal e rima laamu leydi Sénégal nde yurnito gonka janggoɓeɓe ha teki noon e ɗin étudiant ji tawateji toon to duɗe jaaɓe hartirde gonɗi e nder leydi ndi ma en jaadu hen e cimtolgol e Laza Bassar to wuro wiyetengo Madina Boussora gon wuro noon tawate ko toon to commune mo Dendu Felo e nder diwan mo Kédougou toon noon haɓe ganni serde e niɓɓere ɗum ko caggal nde mairie nokku o waddi jungo e fandu e gollidiɓe muɗɗum ɓe jaltini ko ene tolni e 500 lampadaire solaire ko ɗum woni ko anniyi e feccede e ɗin galleji tawateɗi on toon nokku ma en ketto hen maire de la commune mo Dendu Fello mo ganduɗa kañum woni Kikala Diallo e micro musidɗo meɗen Alassane Saydou Fall kabaruji caggal leydi kam e coftal balli ko ɗum woni ko uddata jonde meɗen kabaruji ɗum ɗo e ko wona ɗum ɗo kala nene e nder kabaruji ɗi soko tawi on jabbima joni piren pacciren jam ñalle mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe hettiyankoɓe haalirde pinde radio sawtol ngol e ɗo follo an mariste villa 92S to karalagal ngal woni toon ko Seydina Oumar Boun Khaddaf Diop to yeeso haalirde nde ko musidɗo moɗon Djiby Dieng kabaruji meɗen e ɗemgal Pulaar eɗen puɗɗoro ko yewti ala haali batu jagorɗe bangu e ñalawma hanki o hono kala alarba toon to galle lamorgo to e yeeso gardugol horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye eɗen ɗon toɓɓe jewtitade o arti ko yewti ala haali awo kanko horejo leydi ndi o hirima jagorgal tambingal sengo awo kam e fagudu ummotongu e diƴƴe ɗe nde wattorta ɗum ko yewti ala haali sécurité alimentaire ɗum ko yewti e stabilité et social ɗum koko fewti ala haali on ɗon mo ganduɗa kayni ummo e awo ngo kanko horejo leydi ndi o holliti kay wonande so tawi kay ɗum ɗon laatima ma ɗum o wonan gartam leydi ndi ha tinne ɗi noon secteur aji ganduɗa kay ko dilloji ko yewti ala haali ɗam ɗon gartam gummotoɗam e diƴƴe ɗe kanko horejo leydi ndi
o erima dendagal jagorɗe ha tinkinengal jagorgal tambingal ko yuti on ɗon fannu nde ɗum wattorta ko noon kadi nde ɓeydata sembe ha ngam o wawde haɓade kala ko yuwiti e gonɗon awo tawa ko awo on rewani e lawol wawa hormede no hannirta niyete nder leydi ndi holliti kay wonande maɓe mbad renforcé ɗum ko wiyete ko dispositif surveillance e nder maaje ɗeete ha ngam o wawde wadde contrôlé kam kala ko yuwiti rende maaje ɗeete kala ko yuwiti e ɗin ɗon nokkuji ganduɗa kay ko woni ko e jimadi leydi Sénégal ha ni e nokkuji ɗi ganduɗa kay ko nokkuji kaɗeteɗi awo ngoyte kam laamu ngu yo daro hen darde fayodinde beele ɗum ɗon ene wawa lattade kanko horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye o namdima wonande kay e jaggogal ngal nde artata e on ɗon audi mo ganduɗa kay waɗama réalisé e ko ɓoyani ko ko yuwiti e ɗin ɗon accord de pêche woni tan ɗen ɗon nanodire ngam totturde ɗin ɗon licence uji de pêche woni tan ɗen nden yamirode ganduɗa kay tawa woɗɓe ene mbawa awde e nder leydi Sénégal kanko horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye o arti hen. Vous écoutez Pide Radio. Nous émettons depuis Anne-Mariste, Villa 92S. en kalino e nder gardidi kabaruji ɗi eɗen ɗon caɗele guurade e nder leydi ndi ɗum koko yuti ala haali jangde fédération nationale des associations des parents d'élèves et étudiants du Sénégal kañum irima laamu leydi Sénégal ha tengtone jagorɗo kalfinal ko yuti e jangde towde nde wattorta kam e yundito gonka ɓen sukaɓe jangoɓe wonɓe doyte e nder leydi ndi ha tengti noon e ɓen ɓe ganduɗa kañum goni tawteɓe e duuɗe jaaɓe hattirde ndi cimtol El Hadja Bassar kawtal pelle jinnaɓe sukaɓe eleweɓe e étudiant ji leydi Sénégal erimo ministre de l'enseignement supérieur nde telloto yewtide mabɓe e gonka sukaɓe ɓe e ɗi tension ji teskaɗi toon to duɗal jaaɓi hatirde guila jobdele boursuji mabɓe ha e ko nandi hen te so ɗum yewtidaka dañana feere ina wawi wontoyo goɗɗum kawtal ngal holliti wonde hande watte balɗe 15 étudiant ji duɗal jaaɓi hatirde El Hadj Ibrahima Niass mo Kaolack ina ero yo mbaɗe e condition ji moƴƴi ɓe Kaffrine ɓe gila sappo lewru ndu ina e bedda garmi ngara hakkunde mumen e dadiɓe leydi ndi ɓe université Cheikh Anta Diop ɓe goni kay réclamation ji boursuji mumen ka gonko so jokki to fayi ɗo moƴƴani ko ɗum saabi kawtal ngal ummi ina ero laamu leydi Sénégal yo jewte daɗɗe ngam jam e kisal ina arte duɗe ɗe gila yawtani kerol so en gummima on ɗon fannu en kalat e fannu goɗɗo wonno ko ñande sappo e nayyi e lewru nduɗo ndu gonɗen ko nden o fawono jungo on ɗon gorkaji guine sortoɗo Aziz o nangirno noon ko yeyde gallaɗi ɗum ko ganduɗa kañum woni ŋiibi ɗum ko ganduɗa ko jeygu muɗum ina haɗa ɗo e nder leydi Sénégal caggal nde o fawa jungo koye ñalawma hande o ni o jogorno huccidirde ɓe ganduɗa kañum goni e ñawoɓe ɓe kono noon ko hisɗi alhaali on ɗon caggal kanko Aziz nde o fawa jungo toon to Wokam o hollitino ni wonande kay ɓon mo ganduɗa kañum woni mo o gollodirta o tottino inde muɗum kam e numéro téléphone muɗum guila nden on ɗon gorkajo mo o gollodirta ine nodde toon nde o ar jaabo toon to ganduɗa kañum woni commissariat de police mo Dakar e on ɗon duguna kala ine fatta toon kono de ha ñallagal hankigal yettaki toon ko ɗum je sababu noon ɓe ganduɗa kañum goni eaux et forêt e kam e ballal ɓe ganduɗa kañum goni sûreté urbaine mo Dakar kam e gollorɗe goɗɗe gonɗoyte mbaɗi pawi jungo on ɗon gorkajo mo ganduɗa kay e kala e saaha ine noddatono ngam ko yuwiti ala haali on ɗon woni jeygu gallaɗi ɗum ko walla mbiyen ñiiƴe ŋiibi ɗoyte nder leydi ndi ene wayno tan noon caggal muɗum noon kanko on ɗon gorkajo ene wayno o fawama jungo niyete ɗum ɗon noon habri on ɗon kabaru ko Soleil national woni e jaydi guindiri nde kamɓe kabaru kollitini wonde kay kanko on ɗon biyeteɗo Aziz koye ñalawma hande o woni alkamisa hande o jogori huccodirde e ɓe ganduɗa kañum goni e ñawoɓe toon to ñawirndu towndu wonduɗo e lamorgol ngo o Dakar ko siftinde tan kanko on ɗon gorkajo o jaggira koko yuwiti alhaali e jeygu ñiiƴe ŋiibi taw noon ɗum ɗon ko hunde hattande ɗoyte e nder leydi Sénégal. Vous écoutez Pindi Radio. So en gummima on ɗon fannu en kalat e gonɗon jillu ganduɗa kay Idrissa Seck mo ganduɗa kañum woni gardiɗo landa rewmi kanko noon e ñalawma henki o e wiide Seneweb tottirɓe kabaru o yehino toon to Rebeuss
sababu mi yaade mo tonto robos non ko ngam yaade e yiyoyde kam e salminoyde mo ganduɗa kañum woni Badara Gadiaga mo ganduɗa kay ko chroniqueur ton to TFM gonɗo e suudu dumbirdu gila e lebbi e bandum kanko Idrissa Seck e wiide ɓe ganduɗa kañum musidɓe janiyankoɓe ɓe ganduɗa kay kañumen goni jayde wiyetende Seneweb kamɓe tottide kabalɓe politique e wonande kanko Idrissa Seck o yeehi toon ngam yewtidde e omo ganduɗa kañum woni Badara Gadiaga baɗaɗo placé sous mandat de dépôt gila e lewru juillet e nder hitande gonɗen ko siftinde kanko Badara Gadiaga ko tergal e nder lande ko ganduɗa kay kañum woni lande ko parti mo ganduɗa kañum woni Idrissa Seck kanko Badara Gadiaga gila e lewru juillet o wona e suudu dumbirdu kanko ko chroniqueur ton to yawo habrude wiyetende TFM e nder nden ɗon yewtere wiyetende e jakarlo so en gummi mon ɗon fanno e jaltata lamargo ngo Dakar jehen ha ton to Dagana ton noon ko batu daɗɗi toon e gardugol omo ganduɗa kañum woni préfet falde Dagana Ibrahima Ismaila Ndiaye gunɗon batu noon ko ngam yewtidde ɓe ganduɗa kañum goni cengɗe falde nde ngam daɗɗude peeje wawde haɓade ɗum ko wiyete ko inondation ko wiyete ko immigration clandestin woni tan aɗen ɗon ɗalle suudorde ganduɗa kay ina teska to te nder leydi ndi e on saaha noon ɓe darni peeje e ɗen ɗon peeje lellaɗe ɗon ko ngam daɗɗude peeje ha ngam wawde wadde feere haɓanade ko yuti e ɗen ɗon ɗalle ndewal lawol ganduɗa kay laamu leydi Sénégal ko ɗum ɗon woni darde muɗum e oɗo saaha joni ko siftin noon on ɗon réunion arti ɗum ko omo ganduɗa kañum woni préfet mo falde Dagana ɗum noon waɗi ko toon to wuro Dagana goyete sen gummima toon to Dagana en jokkat bolol ngol jantiroyen toon to falde Bakel e nder diwan mo Tambacounda Laminiya kam e Sandi Koundara ko gure ɗiɗi tawatede e nder commune Sadatu ɗen on commune Sadatu ɗum woni ko e nder falde Bakel ene wayno tan noon ɗen ɗon gure ko ndi ko e Kerol hakkunde leydi Sénégal kam e leydi Mali e takko palol dande maayo ngol ɗen ɗon gure noon ko gure ngakkirade e geɗe kewɗe e wiide mabɓe le kamɓe ko ɓe yijjitaɓe wonde kay e laamu leydi Sénégal sabu ɗum ko ɓe ngakkira ko ina heewi e geɗe e ndiyam courant hani e laabi wondude e réseau téléphonique ala hen kala ko ɓe jogii ko ɗum jeeyi sababu kamɓe hotɓe ɗen ɗon gure ɓe mbaɗino seppo ngol seppo noon ko ngam hollirde e mette mabɓe e hollude kadi ko e leydi he ɓe jeeya ɓe ceppi ko ene tolni e 14 kilométre caggal muɗum noon ɓe keeɓi fartan e joddade ɓe ganduɗa kañum woni e jandiyankoɓe ngam hollirde mette mabɓe en kettoto hen biyeteɗo Idrissa Diallo joguiɗo konngol mabɓe o yewtiti ko e musidɗo meɗen Siradio Ali Ba. Hande ko rendini men ɗo ko sawamde jeunesse Laminia e Sandi Kounda rendi ko ɗum rendini men hande jeunesse Sandi Kounda e Laminia min soppi lawol pour ko no oto no wawa rewde e ubbutude gayɗe presque menen min andi goɗɗum e hande mais min no mi yaare hande 36 ans mi meeɗa yiide ko gouvernement waɗi e nder Laminia ɗo min ala ndiyam min ala courant min ala loptal école amen o même pas hay nini école on ko minen hoorame on hoggande men pour affaire men waɗa réseau ala on ɗo ni on ala réseau ɗo o ɗe caɗele woni e hoore amen hande min mi ñaagui laamu walla min e hôpital e lawol e courant e ndiyam e l'école ɗum min ñaagui laamu hande ko min wonɗo mi waɗi 5 mois hande auto natta e wuuro amen hande hay ko min ñaami min ala a naata e nder wuuro ngo fof hande yiyata sac maaro ko leli min jogui ɗo population habitant ko wonta 3000 personnes wuura caggal ganda makam ma cangol min jogui ɗo gal cangol wiye ganda makam ndiyan si tooɓi ƴiwode ɗiɗi auto wawa nadde e nder wuuro eyyi min ñaagui ballal min waɗane pont e lawol ngol fewne min walle lawol ngol no ngol fewnire min jogui lawol no immi nini Goudiri ha Sadatu min ñaagui laamu ballal laamu ngol no wawata iwde Sadatu ngo yetto Laminia e dane mayo ganda makan no tampini mais si ndiyan ari ƴiwode ɗiɗi auto wawa nadde nder wuuro ngo ɗo e Bakel 400 km ɗo e Goudiri no wiyede 125 km hakkude men e Mali 0 km min woɗɗa ɗo Mali maayo ngon tawon hakkude amen e Mali men min yiiɗi hande wallede e sécurité kadi min jogui ɗo insécurité men ala sécurité presque ɗo ni hande oɗo seeɗan kon caggal Mali ɗo hande minen ɗo hande si goɗɗo walima ɗo anta ko ha actuellement ko won arɗo ni maayo ngo no ari e yoore si ngo yoori ɗo ni vraiment ko caɗele men ñande chaque fois si maayo ngo yoori ɗo si ceeɗu ngarɗo chaque fois anane attaque manji no waɗi hakkude amen ɗo village amen ni ɗum ko angal sécurité quoi ɓe jogui ɗum attaque man tout le temps min heɓay ɗum ɗo hakkude amen ɗo e Yilmalo même pas 5 kilos waɗi ɗo plus de 3 fois jawle no bona ha heewa motoji no hette ɗo men probléme ji komin wuɗo no heewi quoi hande menen haysi min yii komin famani komin jokkidire laamu ngol menen Lamina ɗo min ala réseau hande menen ɓuuri min tampinde hande ko probléme ɗum kadi haysa yii ɗo ko wawɗa haalande laamu ngun a wawa haalde parce que hande ko zaman téléphone wonɗe kono réseau min ala
wonno ko Idrissa Diallo Diado e den ɗon gurde ganduɗa kay ko gure gonde e kerol hakkunde leydi Sénégal kam e leydi Mali ɗo ganduɗa kay oɗo saaha joni haɓe nguuri e caɗele on toon diwan so en gummima toon to Tambacounda en jokkat bolol jeena toon to diwan mo Kédougou commune mo Dundu Felo e oɗo talata jawtuɗo yuɓɓinama toon cérémonie ɗum ko ngam tottirgol ɗin ɗon lampaji solaire ɗum noon ko ngam haɓade kala ko yewiti e niɓɓere e on toon commune mo ganduɗa kay kañum woni commune mo Dundu Felo ko ina tolni noon e 500 foyre ma dañ fartange e hebde ɗin ɗon lampaji tawa noon ngal ɗum noon ari ko e ballal wonande kay mairie mo commune mo Dundu Felo wondude e gollediɓe mabɓe Afrique Para Foot collègue international gueɗe ɗe noon mbaɗi ko toon to Dundu Felo e yesso tawtorede maire de la commune mo Dundu Felo mo ganduɗa kañum woni Kikala Diallo ko kanko woni ko kettotoɗen e micro musidɗo meɗen Alassane Seydou Fall. Min pour min ndeɗo ñalade hande ko ñalade mawde e nder commune Dundu Felo, ñalade nde annanɗa hoorema ceyde annanɗa hoorema hande miɗo wawi wiide si tawi ndawi woɗay ka galleji mabɓe ko siɓe jogui lampe torche, donc hande ko ñalade nde annanɗa hoorema e wari lampe torche ka nder commune e wari sodgol batterie ka nder commune, par ce que ɗeɗo caye sappo galle fof galle waɗante courant waɗane lumiére ka galle mum, wawa wadde darde télé, wawa charge de téléphone muɗum, wawa hay wadde vente ka galle makko. Pour min ko ñalade mawde, ko ñalade révolution, ko ñalade andanɗa hoorema e ɓooya e haalde haala mum ka nder commune. Donc hara e inde mum onon population Dundu Felo mi jarni partenaire men o, mi jarniɓe e ngal ballal ngal anduɗa ngal adanama population Dundu Felo. Comme no mi haalino ko ñalade historique, hande ɗeɗo caye foof galleji 100 ka nder commune ɓe seedi e niwre, par ce que ɗum ɗo si yeehi ka galle ma a heɓa e galle fof galle heɓa au moins lampuji 6 ka nder galle, ɗo galle presque ɓurɗo cuuɗi 6 hara heewa a heɓa e lampuji 6 ka nder galle, a sarsa e téléphone ma, a huɓɓa e télévision ma sa yiɗi, siɗa yiɗi kadi a waɗa e ventilo ka nder galle ma. ɗum ko vraiment ko ñalade révolution, donc haray ko ñalade weltare, komi weltanike okkude en on, mais mi weltanike on onon population Dundu Felo, mi weltanike noon kadi suddiɓe ɓe andanɗa hoorema ɓe yeehi ɓe woni lebbi 4 ɓe ala ɗo ɓe acci sukaɓe mabɓe janggi fi hondu wona pour mabɓe mais ko pour développement commune Dundu Felo. Wonno ko Kikala Diallo maire de la commune mo Dundu Felo ko yewti on ɗon cérémonie de remise ɗin ɗon lampadaire solaire ɗi ganduɗa kay ngari ko haɓade niɓɓere e toon to diwan mo Dundu Felo on kettimomo e nder kabaruji ɗiyete. So en gummima toon to Dundu Felo en garat e cimtol meɗen e ñalawma hande o, cimtol ngol noon haalata ko e goto e jagge leydi Sénégal mo ganduɗa kay gollinoma golle payodinde wonande leydi Sénégal ha tingti noon e gendi ndi o heɓino dañde fartange gollodade e président ji ɗi leydi Sénégal e guila tan tuggude Léopold Sédar Senghor ha yetti o mo ganduɗa kañum woni Macky Sall. So tawi inde nde haalama ma on miijo on ɗon gorkajo o wiyete ko Bruno Diatta o wondemo neɗɗo mo ganduɗa kañum woni gongiyanke holi gonɗo Bruno Diatta jabtoto ngol ɗon jabtowol ko cimtol ngol Raky Diallo. Kande inde makko inna siftorte ko neɗɗo gonɗiyanke Bruno Diatta jibina ko hitande 1948 ton to Batafay to Casamance. Caggal nde o dañi bag makko oda orienté université Cheikh Anta Diop fac droit o waɗi poursuivre droit et relations internationales o naati law e gueɗe laamu fullay fayda e gonɗiyankagal makko saabi hitande 1970 Bruno Diatta naati e service protocole de la présidence de la République o woni chef de protocole du président de la République kilay président Senghor ha e président Macky Sall saabi ɗum non fof ko gonɗiyantagal makko e rewnude lawol liggey makko saabi gila nden ha président Macky Sall o woni chef de protocole o woni neɗɗo mo hewani haala golle makko o toppiti yimɓe ni nde wiya ko neɗɗo baɗɗo strict haala makko hewani kono fof koye fulla e faydantagal duuɓi 50 omo woni service présidence omo golle makko e deyre e suuɗade sabu hay goto hewani yide muni e téléji walla e cérémonieji. Le 21 septembre hitande 2018 Bruno Diatta rutti jomiraɗo caggal nde o rafano duuɓi 70 o ruttiti to jomiraɗo kono kalde inde makko haala
siftorte ko neɗɗo gonɗo yanke woni exemple national e leydi Sénégal kala suka ene foti rewde e koyɗe makko. Allah jarama a jarama Raky Diallo e ngol ɗon cimtol ngol mbatta e on ɗon korkaji mo ganduɗa golloma golle payodinde wonande kay leydi Sénégal on woni Bruno Diatta mo golle mum e balle muɗum majjata mayata gasi haalaɓi cer kabaruji meɗen nder leydi joni en jaɓanat kabaruji caggal leydi. Pindi Radio, la page internationale. Kabaruji caggal leydi e Pindi Radio. Kabaruji meɗen caggal leydi puɗɗotoɗen ko toon to leydi Guinée Bissau e ñalawma hanki o habrama wonande on gonnoɗo ete hoorejo leydi Guinée Bissau Oumar Sissoko Embalo ko muɗum woni ko sammina ñalawma hanki o toon to Guinée Bissau ɗum ko caggal nde piyanɗe kam e gaynanɗe nana toon to lamargo ngo Bissau ene wayno tan noon caggal muɗum kanko mo ganduɗa kañum woni Oumar Sissoko Embalo habri wonande kay omo taweteno e juuɗe ɓe ganduɗa kañumen goni dadiɓe toon to leydi Guinée Bissau on nanguida noon ko e ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni jagge mawɗe ko yowiti e koninkoɓe leydi Guinée Bissau ene jeeya hen omo ganduɗa kañum woni haut commandement militaire mo leydi Guinée Bissau kam e jagorgal tambingal ko yowiti e nden kay kisal kam e gueɗe nderderije toon to leydi Guinée Bissau caggal nde ɗum waɗi noon ɓe ganduɗa kañumen goni nanguɓe mo ɓe jalti e ayaw guindire mo leydi Guinée Bissau kolleti kay wonande ko yuti e processus mo ganduɗa kañum woni électoral o koko yowa e oɗo saaha ɓe mbaɗi ordonné woni tan ɓe ñamiri nde uddete dendagal keeri toon to leydi e Guinée Bissau caggal muɗum omo ganduɗa kañum woni Oumar Sissoko Embalo wattindi ko waɗi wadde confirmé wonande kay ene tawe e juuɗe ɓe ganduɗa kañumen goni dadiɓe ɓe leydi Guinée Bissau ko siftinde noon Guinée Bissau ummi ko e sumgoji lefol laamu woni tan hooreɓe leydi ɗum noon wonno ko ñande 23 nduɗo lewru ndu gonɗen ɗin ɗon jencuɗi ko yewti ɗin ɗon sumgoji ko ñalawma hande o ɗum jogorno ɓayyinede so en gummima toon to Guinée Bissau en jahata ha toon to Nigéria toon noon caggal ko teska toon oɗo saaha joni ngakkere kisal ɗum ko caggal wargoji hani e biftade woni tan enlèvement ɓe ganduɗa kañum goni sukaɓe janggoɓe yoga e nokkuji janguirɗi e nder leydi mo Nigéria woni tan noon laamu ngu ha tinki noon e hoorejo leydi ndi Bola Ahmed Tinubu kanko noon huƴƴetti pellital ngam ɓeydude sembe ko yowiti e koninkoɓe ɓe leydi e Nigéria ɗum ko ngam ɓe mbawa arde e nden ka e kisal kerika e ɗin ɗon attaque uji ɗi ganduɗa kay ine mbaɗe e kala e saaha toon to leydi Nigéria so en gummima to Nigéria en mbaɗat tabal mangal jehena toon to Afrique centrale toon to République centrafricain oɗo saaha joni ko teska toon ko ngakkere ndelam kuɓɓam wiide kay ɓe ganduɗa kañumen goni autorité ji mo leydi ndi oɗo saaha joni ko filuji walla noon mbiyen ko ranguji juɗɗi woni ko yiyete ɗin ɗon nokkuji jeeyirɗi ɗam ɗon ndelam kuɓɓam toon to lamargo ngo bangui sababude muɗum noon e wiide mabɓe ko teskade on ɗo ganduɗam ɗon ndelam kuɓɓam ine ngakki toon to leydi ndi ɓe joofi peɗeli noon ko nden ɗon haare nde ganduɗa kay ine tawe toon to leydi Soudan kolliti kay wonande ko ɗum ɗon woni e sababu ganduɗa kay ngakkere ndelam kuɓɓam teskama toon to République centrafricaine gasi haalaɓi ceer kabaruji meɗen caggal leydi joni en jabbanat kabaruji coftal ɓalli. La page sport sur Pindi Radio. Kabaruji coftal ɓalli e Pindi Radio. kabaruji meɗen coftal ɓalli puɗɗotoɗen ko e gonnoɗo ete keblowo kippo guindijo mo leydi Sénégal Aliou Cissé mo ganduɗa oɗo saaha joni ko kam woni keblowo on ɗon kippo mo leydi Libye kanko Aliou Cissé noon o holliti kay wonande oɗo saaha joni o suuɗaki ni o holliti favori mo ganduɗa kay koñum woni Sénégal ko favori ko yewti on ɗon Coupe d'Afrique 2025 mo ganduɗa kay ne anniya yuɓɓinede ɗo e balɗe toon to leydi Maroc kanko Aliou Cissé holliti wonde sago makko kay ko leydi Sénégal ƴetta ndin ɗon couperi ɗum kanko noon Aliou Cissé
o suuɗani hay saha goto on ɗon gonɗon miijo makko walla ni nden ɗon yidde makko nde ganduɗa kay omo yiɗani ɗum wonande kippogel ndijomo leydi Sénégal. so en gummima on ɗon en kettoto ha joni ko yiwti ala haali coupe d'Afrique des nations mo ganduɗa ne jogori wadde tuggude ñande 21 lewru décembre ha ñande 17 lewru janvier hitandu junnaji 2026 toon to leydi Maroc en woni toon noon fédération africaine de football ɓe ganduɗa kañumen woni CAF ɓayyini doggol ɗin ɗon arbitre aji ganduɗa kay kañumen jogori wadde arbitré hono on ɗon compétition kene tolni noon e capanɗe jeeɗiɗi e tati officier kañumen kay goni ko mbaɗa sélectionné ko yiwti on ɗon fannu e ɗin ɗon officier ji noon ene tawe hen ɓesguji leydi Sénégal o mo ganduɗa kañum woni Issa Sy ene jeeya e ɗin ɗon arbitre central uji ɗi ganduɗa kay ne ganni wadde arbitré on ɗon coupe d'Afrique des nations kanko noon ma o yaadu e ɓen ɓe o wowi yaadude e kala e saaha ene tawe hen omo ganduɗa kañum woni Djibril Camara toon to banggue VAR toyete omo ganduɗa kañum woni Noah Bangoura kañumen ene jeeya hen hani on ɗon débat biyeteɗo Fatou Gaye kamnene ene jeeya e on ɗon commission d'arbitre mo ganduɗa kay kañumen goni suɓaɓe ko yiwti e on ɗon coupe d'Afrique des nations jogoɗo wadde toon to leydi Maroc e hitandu junnaji 2026 ko wona ɗum ko omo ganduɗa kañum woni Albert Diouf kañumen ene jeeya e ɓe ganduɗa kañumen goni présélection en ko yiwti alhaali ɗin ɗon arbitre uji ganduɗa kay ko kañumen ganni wadde arbitré on ɗon compétition africain mo ganduɗa kay kañum yiwti e on ɗon coupe d'Afrique des nations baɗowo toon to leydi Maroc so en gummima e dunde Afrique en mbaɗa taban yen ha toon to dunde Europe kalen e jencude ɗen pottiɗe ganduɗa kay mbaɗi e ñalawma hanki ɗum ko yiwti e 5e journée Ligue européenne des champions puɗɗotoɗen ko potal bannogal hakkude Monaco kam e Pofas ene woni noon ko hakkude Monaco e Pafos ene woni noon ɓe mbaɗi ko ɗekki ɗiɗi ɓe ganduɗa kañum woni FC Copenhague ko kam fooli kippo mo Allah matti loggi 3 e loggi 2 Paris Saint-Germain ko kam jaɓɓino ɓe ganduɗa kañum woni Tottenham toon to Parc des Princes ko Paris noon fooli ɓe loggi 5 e loggi 3 Real Madrid ko kam huccodirno e on ɗon kippo biyeteɗo Olympiakos toon to stade mo Olympiakos ene woni noon ko Real Madrid wattidi folde ɓe loggi 4 e loggi 3 Arsenal ko kam jaɓino on ɗon kippo biyeteɗo Bayern Munich toon to Al Emirates Stadium ko Arsenal noon fooliɓe loggi 3 e loggol gotol Liverpool oɗo saaha joni nene jokki yarde korloɗe ɗum ko caggal nde ɓe ganduɗa kañumen goni PSV Eindhoven tawiɓe toon to Anfield to dingaral mabɓe fooliɓe loggi 4 e loggol gotol Atletico Madrid ko kam heeɓi fartange e polgu e dow on ɗon kippo biyeteɗo Inter de Milan loggi 2 e gotel Francfort ko Atlanta de Bergame tawi ɗum e nder dingaral muɗum fooli ɗum loggi 3 e ndigga ko nonne loggi 3 e ndigga hakkude ɓe ganduɗa kañum woni Sporting mo Portugal kam e ɓe ganduɗa kañum woni Club Brugge ko portugais ji ɗi noon e keeɓi fartange foldeɓe loggi 3 e ndigga ñalawma hande o kañum e ma nat e dingalal e ngal ɗo dingalal en teska hen pottite mantinde ñalawma hande o FC Porto ma huccodirde e ɓe ganduɗa kañum woni Nice mo non wonata ko sanga 17h45 e on saaha Lille ma huccodir e Dinamo Zagreb Feyenoord ɓe ko huccodir e Celtic ɓe ganduɗa kañum goni Aston Villa kañum wonata ko hakkude muɗum e Young Boys ko noonne kadi ɓe ganduɗa kañum goni Ludogorets ma huccodir e Celta Vigo Sporting mo Braga ma huccodir e Rangers mo non wonata ko sanga 20h ha joni ɓe ganduɗa kañum goni Bologne ma huccodir e on ɗon kibbo ganduɗa kañum goni Salzbourg Genk huccodirta koye FC Bâle ɓe ganduɗa kañum goni Nottingham Forest ma won hakkude muɗum e Malmo ko noonne kadi ma won hakkude ɓe ganduɗa kañum goni Maccabi Tel Aviv kam e ɓe ganduɗa kañum goni Olympique Lyon en mo Moussa Niakhaté bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe ɗiɓe teyankoɓe haalirde Pinde Radio ko ɗum ɗo woni komin kemnoro bindaɗa ɗon kabruji nder e caggal leydi kamɓe kabruji coftal balle ñalawma hande o en jetti en jarni dendagal wonnoɓe hen juuɗe men ha kabruji ɗi mbawi latade ko noon jettiɗen Seydina Oumar Bin Khaddad Diop to karallagal ngal en jetti Elhadj Abbas Sarr to juɓɓudi kabruji en jetti ɗen kaalirde cenggodirde meɗen en jetti rédaction mo Pinde Radio haadi meɗen e kabruji wonata ko janggo soko gen haaji ɗo e nder min ɓe jokke ɗeftade kamɓe rewidade programme uji ɗi Pinde Radio Allah jarama on jarama.